assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bandiraɓe diine e gande kese, on calminama e kuuɓal. Yo jaam Allah e kisal woni moon e dendagal wondiɓe mono gonirɗon foof. Calmi dendagal wonɓe diine e gande kese e dendagal dente meɗen WhatsApp e hay goto en goppani. En calmini fedde men fedde pellital e gardugol Amadou Baraba, wittu diine ma tati, wittu gandal goo, wittu diine ma ɗiɗi, fedde ɓamtare seyi en, aynaɓe leñol gardugol baɗam dowri waldiɓe muɗum e Dia Moussa Yara Moussa, Alhaji Moussa Yara Moussa e Diallo Abou Sam Bodiel e Dialal leñol baadi Oumar Yene e ceerno Djibi Diallo e dendagal waldiɓe ɗum fay goten goppani e dendagal dente meɗen fof hay gotal en goppani. Yo e tigui rigui hande yewtere meɗen yahata ko haalde ɗiɗo entreprise uji terroriste en woni mercenaire uji e nder aduna. Yo ina heewi so wiyama mercenaire tan yimɓe ɓe miijoto ko Wagner e Wagner wan noon pulaar wi so tawi a tumdama e beelil e so ngel ɓeeɓi kam haysa tawa ko ɗon kam no ngel ɓeeɓata nde ya takkere maɗa tawe ɗon. Eyo donc Wagner kañum oɗo entreprise risinaɓe e laamu Russie waɗimo créé ngam wadde épaulé woni wallude e armée muɗumen e nokkuji ɗi mbawata yahde waɗoyde won certaine bonandeji. Yo tawa ko hamɓe kenna e bonande nde. Eyi woni mbiɗen ɗiɗo entreprise uji terroriste en kanƴi fof waɗata tawi créé ko laamuji leyɗele ɗeɗo biyoje terrorisme yagal moƴƴani e mercenaire yagal moƴƴani ko kamɓe mbaɗi ɗum créé e woni ɗum ɗon ko gila e dawa dawi o armée ji leyɗele ɗe puɗɗi wodde ene gandi armée républicain e wonko wawa wadde e wonko wawa wadde noon tawa alay sago waɗa ɗum ɗon kadi e ɗum noon homo noddata ko mercenaire uji ko ɓen ɗon noddate jaaha mbaɗoya nden bonen wonno ɓen ngala ganda loi gonda ko loi kadi hay goto waɗa ɗumen ñawde kadi hay goto anda to koɗi e to goni e hay goto ɗin toata dow inde muɗumen kono lesso ina anda ko ɓeɗo mbaɗi ɗum créé woni lamɓe ɓeɗo leyɗo leyɗele. Yo sen duttima yeeso seeɗa ƴeewen entreprise uji français ji e mercenaire uji ha o ñalawma hande ɓe goodi. Yo France ne jogui entreprise mercenaire uji ko Bob Denard wanno ɗum créé wonno mawɗo muɗumen kono laamuji France wanno ɗumen créé gila e Chirac en ha yettanima Mitterrand en ko Mitterrand en mbannoɗi créé François Mitterrand ancien lamɗo France faade yettanima Jacques Chirac en ha yettanima ɓeɗo Sarkozy en foof ina gonno hen ko joni ɗum natti feeñde kono noon eɓe goodi ha joni woni entreprise en terroriste mercenaire uji wiyeteɓe yimɓe Bob Denard. Yo e ɓeɗo ala fof bonande ɓe mbaɗani e nder leyɗele meɗen Afrique. Nden Wagner nanetake ne haale kono Wagner no wodno e forme goɗɗo woni nulanteɓe commande uji spécial nulanteɓe yahde walloji won leyɗele ittude lamɗo walla bonnude walla waroyde neɗɗo en e ko nandi hen walla waroyde neɗɗo mawɗo en wadde attentat ji bonɗi en e fawde rebelle en walla ko nandi hen walla wadde créé conflit ha robilagal wooda e ndiɗon leydi en ko ɗum ɗon woni entreprise e mercenaire uji e nder ɗum ɗon rôle mabɓe. Yo nden ko Bob Denard heedanno hen France ɗo e Afrique surtout Afrique francophone o ala fof to France waɗani hen bonandeji muɗum woni oɗo Bob Denard ala fof kuttaji ɗi ɓe mbaɗani ɗo e Afrique ala fof mawɓe ɓe mbarani lamɓe ɓe mbarani yimɓe mawɓe ɓe mbarani ɗo e nder Afrique woni français en ɓeɗo kala mboɓe gandi kala mboɓe gandi waɗantaɓe koɓe jiiɗi ko koɓe ndendiri ɗum ke entreprise mabɓe Wagner mabɓe ɓe joguino nden o woni Bob Denard o e yaaha waruya on ɗon lamɗo mbaɗa lamɗo moɓe jiiɗi o walla so tawi won directeur ari France walla ministre eɓe cohle muɗum hunde e waɗanaɓe ɗum alay saago walla ɓe ndendi ɗum e lamɗo leydi muɗum tawa ɗum wonde wiino waɗa kuulita itte huula waɗanaɓe ɗum ɗon yo ñaago lamɗo e waɗanaɓe koɓe jiiɗi ko tawa anda wonko woni ɗon walla ɓe ƴeewa debbo ɓe ndendidina ɗum e muɗum e wonda e muɗum caméra ji filme ɗum ɓe kolla ɗum ɓe mbiya wonde so tawi waɗanani ni jiiɗi ko ni woni e min kollira ɗum ɗo e aduna foof e tinma min jaltina e téléji ay jomum huula waɗanaɓe ɗum ɗon hay goto yiiɗa hoynede donc ko ɗum woni e mercenaire yagal ɗum woni terrorisme yagal woni ko ɗiɗo l'état ji occidental uji mbaɗanno ko e mbaɗata ha o ñalawma hande ko ɗum ko France henno hen wonno champion ɗum ɗon e nde yawno ha ɓooyi aduna ngo tini ɗum Afrique fuɗɗima finde fuɗɗima filñitade andi wonde kamɓe goni caggal Bob Denard oɗo mercenaire mawɗo gonnoɗo hono no Prigozhi wonirno mawɗo Wagner ni woni puɗɗi ustade e muɗum e usto hen seeɗa ha wonti ha gantine ko pellel e cuuɗiguel ha o ñalawma hande waɗa opéré kono noon yimɓe tinta waɗirta opéré e sa ƴeewi Wagner ma tawɓe ɓen hen sa ƴeewi Blackwater ma tawɓe ɓen hen e on ɗon entreprise kadi no woodi nde entreprise goɗɗo no woodi no wiye Blackwater ɓeɗo ko américain ji pewji ɗum ko américain ji mbaɗi on ɗon e Blackwater kañumen kerbaɗi ɗum créé kamɓene yimɓe mabɓe lamɓe mabɓe mawɓe wonko arme mabɓe wawata wadde soɓe gaare leydi eɓe mbaɗa hen guerre ɓe gaddata ko ɓeɗo société paramilitaire wiyete Blackwater en ɓe soɓe gaddi ɗumen ɓen gona ɗon keedanaɓe wargoji bonɗi en keedanaɓe bonedeji mawɗi en keedanaɓe wadde noɓe jooɗori
e tawa ko ɓen ɗon so mbaɗi nden bonande ñaaweta wiyata tan ko mercenaire uji jiyaka tinaka gandaka ala to goni ngala identité ngala nationalité yo donc entreprise Blackwater ɓen ɗon ɓuuri Wagner en bonde laabi sappo koɓe mbaɗe bonande ko e Wagner soit ɗum watta tawa woni Blackwater en koɓe mbare Irak naaɓe ko ɓe mbare leyɗele goɗɗe ɗeɓe jahano waɗoyde gueruji ɗe hay goto anda million ngaji yimɓe ne poti koɓe mbari toon kamɓe ɓeɗo Blackwater en ko prison ngaji ɓe jogui kamɓe Wagner ala prison tawa kañum warat tan joni joni ñum way kono gandanɗa hoorema ala kas woni way kono dos woni warat tan yo eyyi ni woni mbiɗen ɓeɗo Blackwater en koɓe bonɓe koɓe waroɓe e koɓe bonɓe hono no Wagner boniri ni ko Amérique waɗi ɓe créé e nder leydi Irak ndi tan eɓe gonno hen fodde wonde 160 000 personnes woni gandanɗa hoorema temedere ujunere e capanɗe jeegom ujunere temedere capanɗe jeegom ujunere ko nombre soldeteɓe Amérique ɓe ne ponno nder Amérique e nder Irak ni ko noon Blackwater en ponno hewde toon ayi kono noon ɓe ngala identité mabɓe wiya tan ko ɗo ɓe goni walla ko ɓeeɗo walla ko kaari ala ɗum ne Blackwater en eɓe jogui liberté e nder Amérique hono mabɓe ne keewi nder Amérique société ji entreprise terrorisme en woni mercenaire uji ɗi Amérique waɗi créé ha o ñalawma hannde ne mbaɗa bonandeji partout nder aduna he yo ɗiɗo société ji paramilitaire en ɓe Amérique mbaɗi créé wiyete Blackwater en ɓeɗo so tawi neɗɗo ari ina yiiɗi wonde mabɓe ɗum ne kamɓe koɓe mbaɗa ko fof ɓuuri bonde hake Wagner waɗata ko kamɓe joni sa ari aɗa jeeyede mabɓe a arat jeeyɗa e mabɓe ɓe binduma gona hen ɓe nelma partout aɗa waɗi bonandeji wargoji so tawi a woni mabɓe duuɓi joyyi e a mayani ni woni ɓe dokkuma nationalité américaine ko télé militaire hono américain ɗi ɓe ɓornoto kaksiji muɗumen ko fetelaji men ɓe jogoto kamɓe ɓeɗo Blackwater en ɓe yimɓe men hewɓe nan États-Unis l'Amérique ne mbiye wonde ko mbaɗi engagé ke armée militaire en wonti militaire taw fenade wona e militaire américain légal o goni ke Blackwater sa woni mabɓe e duuɓi maɗa joyyi a mayani aɗa waɗa mission ngaji ma normal a wonani absent a tardani to nulma fo aɗa yaaha ni woni sa mayani dokkuma nationalité gonta américain joni wiye jikari wonno ko militaire américain en wonno ke armée américain hen liggottono naati ɗo yaltiɗo en tawa noon harmeji jiɗi wona armée américain woni ke société paramilitaire mercenaire uji terrorisme en wiyeteɓe gandanɗa hoorema Blackwater yo ɓen goni Blackwater en ɓeɗo huuɗaɓe Allah yo ko même chose e Wagner en kono ko mbaɗata ko ɗum woni Wagner waɗata ko même chose mataw ko mo dañani ko goto fof fonno wadde ko so goɗɗo dañi tan ɗum woni ko waɗata ko yo donc surtout ko so tawino hande to yeru joni Wagner to woni Afrique ɗo so tawino ko Blackwater noddano ko Wagner waɗanno hande ko tawno ko Blackwater woni wadde nden ɗon bonande yo joni noon Blackwater noon noddaka e ɗum ɗo man noon ɓe jogui inde bonde adan ɗum waɗi yimɓe kuliɓe e ni woni ko ene centre africaine Soudan en e Mali en e leyɗele ko wayno won certaine leyɗele noddi Wagner yo ar wallodira e muɗumen e kañumen e duttima e ɗeɗo leyɗele ne gonde men e liggodo men ene mbaɗa exaction ngaji e ɗum ko jikku mercenaire sa jiɗme leydi tan ko hors de contrôle ko sayi ko jarowo ko mandilowo anda ko waɗata kadi keefeero mandilowo kadi e firti ko ala ko huuli wadde e miijaki gurdam no woodi caggal mayde e biɗo diine ko fenade diine gandanɗa hoore maɗa ko raffi kala diine yanke foti ko safrede sellani ɓen goni communiste en mercenaire uji Wagner en ɓe joni holko addiɓe ko laamuji ɗi wijede laamuji ɗi hulɓinede laamuji ɗi foolede laamuji ɗi gandanɗa hoorema waɗede caɗele e ni woni ɗiɗo rebelle aji natɗe majji ko wayno rebelle aji norɗi ha yettanima terrorisme yagal gongal nder leyɗele jihadiste en ɓeɗo gaari e jiiɓi leydi ndi bonni leydi ndi e jeyɓe ɓeɗo leyɗele ɓe woni laamiɓe ɓe mbawata dardude leyɗele ɗe ne bona saabu soɓe keeɓi leyɗele ɗe ɓe mbaɗa ɗum ko bone bonɗo woni hen ɗum woni kamɓe malinaɓe ɓe gaddi Wagner donc en jiiɗa Wagner eɗen gandi Wagner moƴƴani kono noon so tawino Mali addano Wagner no wallodiram taw no Mali natti wodde oɗo ñalawma hannde e donc surtout ko ina anniya ma leydi ndi waɗa pacifié mandi fewtu mandi reftu lawol to banggue ñandete en jii ndeɓe pooli kidal ndeɓe keeɓi nde Wagner en ɓe ngabbi dow fort kidal o woni nokku ɓurɗo towde so drapeau république wonata ɗo so drapeau Alzawad o wonno ɗo ɓe tellini ko drapeau Mali wonno ɗon tan e Alzawad tellini watta drapeau muɗumen caggal nde ɓe ndiwi malinaɓe ɗon e haareji mabɓe ɓoyɗi guila e 2012 e ni woni gandanɗa hoorema ɓe mbatti drapeau mabɓe Wagner nde ɓe keeɓi wuuro ngo kam ne ngabbini drapeau muɗum e ɗum ɗo ko yidde tinede yiyeede koɗe ɓe gandi wawata wonde saabu ko république ni woni armée Mali yoɓe tellin ɓe caali ni woni commando ji spécial gori ɓe banggueji fof mbiɓe tellin ɗum ko force ala maslaha ni woni ɓe ngabbi kamɓe koɓe ngabbani kamɓe ɓe tellin drapeau mabɓe o Mali wetti ɗon drapeau muɗum joni probléme gasi ko noon tan e bandi ko bandi tan ƴewdoto so moƴƴi so moƴƴani kadi waɗa rekkile wan noon sago muɗum ko heɓde kaalisum ko wona mayde yo donc ni woni Soudan addiɓe toon e laamu Soudan ngu addinoɓe aɓen toon koɓe mercenaire uji bonɗi eɓe mbara eɓe mbaɗa bonandeji bonɗi koɓe mercenaire uji ewo sen ummima e Blackwater e Wagner en ɓeɗo bonandeji mbaɗata ndi jehen Simon man woni Angleterre ne jogino entreprise mercenaire uji e jogui base uji partout e aduna he base mabɓe ɓurɗo mawnude wonno ko Afrique du Sud holi gardinoɗo on base
ko debbo ɓi ancien premier ministre debbo biyeteɗo Margaret Thatcher ko ancien premier ministre britannique e duuɓi kewɗi o woni premier ministre britannique ko ɓi kono wiye Simon Man ko on waɗi fondé on ɗon entreprise e mawɓe Angleterre naɓe foof ngam wadde bonandeji kañumenne ittude lamɓe e haɓede aduna he partout nelanede ne jahata bonnoya kala ganduɗo yimɓe muɗum nelaɓe walla kala ganduɗo e neɗɗo muɗum nelaɓe gara ɓe mbarana ɗum walla kala région baɗɗo caɗele ɓe jaaha ɓe mbaroya yimɓe muɗumen walla so rébellion feeñi foof pour ɓe mbaɗa men wargoji bonni ko ɓen ɗon noddeten o woni ɓeɗo entreprise Simon Man oɗo e ɓi ancien premier ministre Angleterre najo e kanko entreprise o wonno ko Afrique Sud e leyɗele goɗɗe donc ɓe meeɗi ummade Afrique Sud koɓe 96 eɓe jaaha eɓe mbaɗi programme ittoyde président Mugabe lamɗo Zimbabwe ɓe mbaɗoya ɗum coup d'état e lamɗo Guinée équatorial ɓe mbaɗoya ɗumen coup d'état ɓeɗo ɓe pewji ha Paris wonɓe ɓe kalde ɗen leyɗele ne Paris ne paadi joni noon avion o diwi Afrique du Sud ndeke mataw service enseignement e Zimbabwe en tini ɗum ɗon ni woni kalani Zimbabwe avion o noon ara ko 96 neɗɗo woni hen eɓe jogui avion goɗɗo ara on ko matériel woni hen e hen hunde ko ɗon jippoto nde hunde jippoyto ko Guinée équatorial yo ni woni ɓen paadi ɓe gaari jotti kamɓe 96 ɓe fof nangguiɓe kaɓɓiɓe ha tiiɗi ni woni e pecciɓe hen feccere wotere ɓe dokki ɗum Guinée équatorial yo naw waɗoya hen ko weeli ɗum e feccere wonde nde heddi Zimbabwe donc ɓi Margaret Thatcher mawɗo mabɓe o on hoorema yejjaki yaaɓe Guinée équatorial ɗo ma en kollirɗo photoje ɗe e ni woni ndo yeehi toon nde kanko yimɓe makko almaji kewɗi ne wonno hen ɓe nanga toon kamɓe ɓe coka toon ɓe Robert Mugabe soknoɓe coka ina lefte feccere hen maayi toon ke prison rafiji mbari ɗumen walla pigle mbari ɗumen ɓeɗo fof kamɓe fof koɓe tubakoɓe hay goto wona ɓalejo ni woni ɓe ummi toon gandanɗa hoorema e yanoɓe Guinée équatorial ɓe ɓenne coka feccere hen maayi toon alma en ɓe mawon jeeɗiɗo maayi toon heddi ko kadi leyɗele goɗɗe tubakoɓe wonnoɓe hen Tchèque naɓe gandanɗa hoorema Yougoslavie naɓe Ukraine naɓe nan hen ha keewi ɓuuri hen hewde kadi Ukraine naɓe gonno aɗen Ukraine kañumne eɗen mbiya ɗo Ukraine yurmini Ukraine wonno ɓurdi leydi ɓurdi bonde e leyɗele occidental ɗe ɗo woni leyɗele mbawi diwan Russie en kala to pilote avion walla avion bombordeno ɗo yimɓe walla wari ɗo yimɓe nder aduna he e mercenariagal ko Ukraine naɓe ɓeɗo mbaɗanno pilotagal Ukraine ko woni yiide ɗum joni ko hakkeji koɓe mbaɗanno leyɗele goɗɗe ɗe ko mercenaire ɓe mbaɗanno e aduna he koko partout ɗo ha Amérique du Sud en ha Asie o kala to bonande wanno mercenaire uji Ukraine naɓe ko ɓen ɗon jahannoɗen nden bonande eɓe Ukraine ɓen ndiɗo liɗi jiitan hande yimɓe ne mbiya ne yurmini Russie nana fi ɗum yo fiɓe ha mayde rondoɓe hakke woni e yiideɓe yo donc ni woni kanko oɗo Simon Man e Guinée équatorial o nanga toon o soka e kanko yimɓe makko hewɓe maayi hen o ñaawa 35 ans de prison caggal ɗum noon hayɓe kuuli guila o maayde aduna ngo waɗi ummo daro e yimɓe makko britannique naaɓe Angleterre naaɓe mbiɗen e yimɓe mawɓe maɓɓe fof e lamdo maɓɓe hay misikket hen o waɗino impliqué gandanɗa hoorema beele ne mbawa woppede o arta kanko ni woni woppa o arti kanko hooti on ɗon entreprise ɗon maayiri o natti wonde mawɗo muɗum ni woni to Angleterre to kadi o soka toon e ni woni entreprise o woɓɓe ƴettiti ɗum hande ha entreprise o ha o ñalawma hande no woodi woni entreprise Simon Man o kono natti ɗum ardade ko mercenaire uji nana e aduna he partout no mbaɗa bonandeji sa yi Wagner a yi Blackwater a yi woɓɓe yimɓe bobde nane français kamɓe fof ndendi ligguey kamɓe fof ɓe liggoɓe mbaɗa jamma ñalawma mbaɗa bonandeji yo donc ɗiɗo entreprise uji entreprise uji terroriste men e mercenaire uji ɓurɗi fof bonde bonnoji mbaɗoji opéré e leyɗele meɗen kono hoko addata ɗum ɗon goppen laamuji men ndeje kala nde laamu hulɓina kala nde laamu wija laamu heewi ko addude kono walla ɗum sowona ɗum laamu darata tan e hunde ne bonnata waɗani haydara e Pulaar wi laamu bonɗo ɓuuri miskineɓe dunnuyaɓe laamu so miskineɓe so dunnuyama tan e leydi boni hankkantine miskineɓe mborama goto foof wiyata kono yofto e goɗɗo ko waɗano goto fof wiyata kono luwa hoore muɗum goto fof ƴewata ko wujji goto fof ƴewata ko ñaami ko yeeri woni hen galɗa hen woni hen jiiɗa hay haare yo gas hankkantine mbawi dañde wurde hen e gowi ɗum ɗon hankkantine jiɗtan ko yo ɗum ɗon heddo ɗon ɗum noon goppen leyɗele men ndeje goppen laamuji men ndeje seɗen jiilo laamu jiilode ɗum règle démocratique mbaɗaɗe ɗe ɗe neɗɗo fof signini ɓurɗo dow leydi ñawore men wonde hen nde won opposant ƴeewira laamu gonga sa dañi laamu a dañi sa dañani laamu wona yimɓe fof hoddira e laamu weeɓani ko fotinde million ngaji temedere ndelli walla million ngaji nogas ko neɗɗo goto laamu to duuɓi joyi walla duuɓi sappo walla duuɓi nogas ɗum ɗon firti ko jomum ne poti muñde nden to addude mercenaire uji nden to wadde provocation nden to ƴorɓade laamu nden to addude e probléme e leydi yo donc ko ɗum woni ko jinɗen yewtude hannde ko fate ɗiɗo entreprise terroriste men woni Blackwater en e Bob Denard entreprise français en terroriste men ɓeɗo ɓe goodi ha joni e britannique naɓe woni Angleterre naɓe Simon Man en e ɓeɗo gandanɗa hoorema Wagner en kamɓe fof koɓe mercenaire uji donc firti ko so tawino Wagner ko wona ko waɗata ɗo e Afrique ko so wona Wagner waɗanno ɗum tan tawanno ko tubakoɓe woɓɓe ɓe mbaɗanno ɗum woni Amérique naɓe walla français ji walla goɗɗum do noɓe dañani ɗum wadde kamɓe ɓeɗo no mbaɗa ko ni woni jiita ko eɓe kucci e Wagner ɓe bonna inde muɗum koko boni deede eɗen gandi enen fof Wagner en huuɗaɓe Allah e o pelloɓe fof kuuɗaɗo Allah ko mbaɗo ko boni kono noon kamɓe fof koɓe gotum kamɓe fof ɓeɗo ko ɓe dañani wadde tan ko Wagner waɗa ko kono kamɓe ponno ɗum wadde ɓe mbiyata kamɓe kanduno e wadde nden bonande ko warate ko mayata ko
watte bonandeji bonɗi ko e ɗum ɗo kamɓe mbiyata kamɓe tubakoɓe américain ji en français ji en angleterre naɓe en dendagal leyɗe europe ɗe ɓe mbi ko kamɓe ponno ɗum wadde wona Wagner foti ɗum wadde ay donc firti hay goto yiiɗa meɗen kamɓe fof ɓe jiiɗi ko bonandeji men destruction meɗen woni cuumu meɗen woni yen peeblu en gon less mabɓe yen ñaagoɓe yoɓe gar ɓe ƴetta ngaluji meɗen ɓe nawa ɓe mbaɗir développé leyɗele mabɓe joɓir ɗum yimɓe mabɓe ɓe dokka men hen sadaka e en jiiɗa sadaka on donc enen jeeyi ngaluji meɗen enen ligganto koye meɗen yo noon an calminama bandiraɓe beltanama ɗum jinɗen ɗo addude seeɗa ma en teddin ɗo potoje ma on jii hen logoji mabɓe logo woni e ɗum ɗo woni tito andi ko anditirte e koye mayɓe walla koye dawaɗi en walla ko nandi hen takke ndumsaji en woni takke ɗum ɗo ursuji en gueɗe tan bonɗe ko hulɓinta yimɓe mayɓe fetelaji ɗum woni logoji mabɓe ɗum ɓe ganditirte yo kamɓe ɓeeɗo Wagner en woni Black Water en woɓɓe hakke entreprise terrorisme en bandiji ɗi foof yo donc firti ko sono wiye terrorisme yagal e fuɗɗi kay gandanɗa hoorema ɓeeɗo tubakoɓe kamɓe mbaɗata créé terrorisme yagal ngal par ce que kamɓe créé mercenaire uji mercenaire ko terrorisme ɓuuri terrorisme bonde e wo kamɓe mbaɗi ɗum ɗon kadi ɓe dutto mbiya woɓɓe ko terrorisme ɓe nanodirani walla ɓe jaɓani jaɓanani ɓe gamri mabɓe ndi yo